محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا يلمي ولتي ما يارمي ياتو هيبه ام والله مي ولتي ما في المرمي الأولين دانغال بغريبه جورو سيدي با هي فهمنا نين كوتا ولتا هينارم دانغال بغريبه جورو سيدي با كوكو توانيا غا كوتو او تابونو دانغال بغريبه جورو سيدي با والله مي ولتي ما يارمي ياتو هيبه ام دانغال بغريبه جورو سيدي با لي ماني كامي برامي اروي من دانغال بغريبه جورو سيدي با لي ماني كامي برامي اروي دانغال بغريبه جورو سيدي با سنغالي welta magam gabon en calmina ala kadra musibe tirmi mi salmino mi juri mon machallah e gondudo e dental min Guinea Bissau nde tawno on jidde ko e beltima sabu en gandi kadi sabu wadaro pelli tan en gandi kadi yidde mabbe cher en gandi gilli mabbe cher dano jidde namdade garangal e holno be gardi dum jinde namdade kedi hadde direse alhamdulillah rabbil alamin no biidani menen min bawa wiide bom ko min jidi cer ko cerno yidi min minen Guinea Bissau naabe amin teski ko cerno yidi min cerno o teskorto Guinea Bissau naabe so mo ndara ko koolal makko timmudo mo wonna rohno cer Bashir Sall ko o minen fof ko min usti ko fof kala usti ko timmal on gal o ndarirta men Guinea Bissau naabe fof o ndarirta men ko timmal Seydil Hadji Ali Cham radiyallahu ta'ala anhu dum wadde amin teski minen Guinea Bissau naabe ko min lohi ko min pamde sembe to almudagal fof hay sinno ko seedabe amin ngari kala min baywadi atawat cerro ina jogoni men korsa keerika aywa e teskuya keerido dum non ko hunde nde min jettirta Allah aywa kadi emin beede nyaaga duwande Allah newnata kadi ha joni to cerno teski min to hay so min bawa yetta ton ni min bawata irade badade ton wamma non to bangi garangal amin alhamdulillah rabbil alamin barke cerno en ko gede mabbe so neddo ummanima dum tan Allah wadade hen newuya Allah wadi hen newuya ko non cadele na ngoda nde wonno odo sata ton tubodi ne kewi laabi di ne tiidi aywa woni auto e hebde auto mo ganda ina ƴetta men ton e men keba ron auto do leedi do jefta men do façon ara min ngara gila nyane men pore arde ha nyane men ko ora jefta presque ko une semaine dum ronkine waade na tawna namno khalisaji kewdi aywa di ganda laabi di mojjadi sakke non woni solution dañaado ko darde auto ga Sénégal ga on ara haalo frontière do wiete Sare Bakary on sanga jefta men don min dewira Kumbakara wama dubi cekke dubi gadi di kam min kewiroje tan ko pirada frontière Guinea Bissau min natira Sénégal nyanna wama hikka hirali kade gam min jaltiri Guinea Bissau ko nokko no wiete Sare Bakary don wonno be don police frontière yo woni après min ngari Kumbakara ben min dewi don yettude Allah no hen fof nde wonno taw be jewtidanoma horebe amen e cerno amen laamu yewtidanoma e minen beedo wonbe do be nde wonno haysinno joomu wana kanyum ko so hennama nokkural ko kennudo don o teskere wana kanyum kennar do no Allah newni kam laamu ngu wadi hen newuya ba tampere wasi wode min ngar min jawri ko Allah e cadel alhamdulillah bilal way tongande en no foti yimbe ngari naam alhamdulillah rabbil alamin hanki taw min tongino min bino ko capande jeetato e jeetato nek non maro mede du hedduno gorko capande jeetato e jeenayo aywa hande non beydima yimbe jowobe min paami taw joni non wadde capande jeetato e jeenayo so tawi yimbe jowo beydima hen tinini ko capande jeenayo e nayo dum kam Guinea Bissau naabe ngari dum won non seedaabe nogas e ko fawi seeda ben garno mbadi balde tati kuuti e wama minen heddibe ben min kam amin do yettude Allah holko mbasidoda dental kongol ma cakkiringol kongol cakkiringol tan so wana de do dum do koy hara do ko fofof yo tinno wada yo tinno ara tawtoreji bama ko cerno heewide en ko ceraji masedi wino bami on dañi go fof yo tinno ara bama dum tan woni ko neddo wawi wiide surtout minen sukabe yen tinno ngaren bamen ganden ko dañal men e kebal men e dadal men enen e besgure meden ha e tañira meden fofof machallah Seydina Ousmane ko non hande en gondido e pellital kadi no wiini en calmini dendagal Fass Guinea Bissau ndesan khalifa gonno tono e lomtido o saako sabu Ceerno Bachirou ko neddo gandado kadi en gurde besgu makko waben Ceerno Hammessa len ko musibbe be gurtunde en gambi ko musibbe no feewi no na seere kadi en gandi kadi no wiini ko ceerno yidibe kono kambe be yidi ceerno
kadi koko hunde lamde lakkude wadde noon hande pellital fof kadi ene tawe ɗo ene wayno o saaha ngo yettoral eɗen mbawi wiide hankkadi golle ɗe alhamdulillahi rabbil alamin ene wayno seɓɓitima en jettiɓe en jaariɓe en ñaguima Allah subhanahu wa taala kadi inchallahu taala sooɓe koota Allah newna lawol ngol kadi no niwniri kadi garal ngal ni en jettiɓe en jaariɓe kamɓe fof eyyi min mbiyetemi ko Amadou Samba Dieye ɓurɗo andirede Thion walla mbiyan Samba Reedu min koye dental he jeeyami kadi Allah waɗi rawane nde mi arino rawane noon mi arano hikka mi ari kadi weltinimi nde min ummi Dakar min gondi koye chauffeur pompier o woni ko hoore omo yaaha omo salmini ya Ceerno Amadou Tidiane kala ɗo min gari kala ɗo gendarme ariti min so yalti o waɗi sali tan ɓe goppa min jaaha yeehi noon hamin kawri ɗo omo jogui diallo makko omo rema in mbimi i o wi ko jiilotoɗa ko ɗum jiltomi ɗum ɗon noon Guinée ari Gambie ari Sénégal ari Mauritanie ari kadi welimi ko yimɓe fof ko dendiraɓe ƴewɗo joni Sénégal naɓe ne mbiya maldinaɓe mbawa haydara Gambie naɓe ne mbiya ɗo joni Sénégal on mbawa Mauritanie naɓe ne mbiya ko minen goni dow dendiragal yimɓe ɗe ndema enen belti kadi en mbima kadi Seydi Ba en mbi Seydi Ba mbiya Seydi Ba kadi min mbi Seydi Ba kala ko ñagonɗen jomiraɗo subhanahu wa taala yo Allah rokku en wonno enen ko enen goni ceerno woni enen kadi no yiɗiri fof ko noon mbaɗen ten ɗum wonno mo ɗanata ko jamma ɗanata ko ñalawma ene duwono windere nde fof enenne mbata en donkani jettude jalle men gonen e remde ndemen nden ceerno kala ko ndemanten ko kadi wona ceerno ndemanten ko koye men saabu ko remete ko ceerno ñamani hen ko miskineɓe tan jeeyi so yeehi ha ɓelli ko miskineɓe tottete wadde yo Allah junnu jinmi wiide noon fansajam ɗi yoɓe tinno ɓe gara e gesa ceerno wonno hay Mauritanie ha Mali mon daño ɓiɗɗo tan wiyami inniri ɗum Thion mon daño ɓiɗɗo tan wiyami inniri ɗum Samba Reedu taw meeɗa yiidemi ɗum ɗon noon falsaji ɗi fof mi weltima moon yo Allah junnu ɗum ha juuti ya barke Cheikh Ahmad Tidiane anne ka moƴƴo anne ka jontaɗo wallahi mi weltima Samba kadi weltima min mbiɗo wiye Mouhamadou Siraju Mouhamadou Siraju Ba eyyi mataw ngal ɗo cetal ngal jiita ɗo hennam ɓeɗo ko wuuro ceerno naɓe woni ɗaharatu wuuro ceerno eywa e yamirore ceerno meɗen ceerno Aboubacry ko ɗum woni ko gartuɗen ɗo hennam ko hanki noon Allah yettinen ɗo hennam eɗen jinno arde kam guila ñande fuɗɗoto nde kono noon ko hanki Allah addi en ɗo hennam ewa min gari kadi hawridde e golle ɗe e tawtorede ɗum e ardanade moƴƴere wonde ɗo hennam de nde wonno ɓe mbi so tawi aɗa yiiɗi hebde Allah ma ndewa Allah walla noon ndewa dewɗa Allah ha yetti Allah tampana ɗum ewa enenne ko ɗum addi en alhamdulillahi hitande fof amin gara alhamdulillahi eyyi arɓe ɗo hennam hikka ɓe kam ɓe gona hedde nogas e ɗiɗo eyyi eywa hitande hikka nde kam ne wayno ne usti seeɗa kono noon kam min kewno addude ko otoji ɗiɗi amin jahanno ha e capantaro fawɓe eyyi kono hikka noon nde wonno ene waɗi gantu tan paaliɗo hen ɗum tagui noon hikka ko nogas e ɗiɗo tan keeɓi arde eyyi wawi lomtade wuuro ngo foof ala ko mawɗum e barkeji ceerno e dowuji muɗum haydara kam heeɓaka toon ko fate banggue caɗele so wona tan Allah newni ha newi ɗum kam ko eɗen mbaɗa erago tan ɗum kam woni ɗaharatu eko wona ɗaharatu foof dendagal guure l'islam e dendagal leydi ndi foof e dendagal continent o foof e dendagal aduna foof moƴƴere kam a ardonto ɗum tan so tawi aɗa yiiɗi ɗum eyyi moƴƴere heɓete wonde ɗo nde ko ɗo tan nde wawata heɓede saɗa yiiɗi moƴƴere noon a wiyama ko ɗo moƴƴere heɓete wat feere gardanoɗa ɗum eywa sa ari ɗo hennam a tampiɗo a warniɗo ɗum ko Allah yoɓata ɗum haysa yidirani ceerno walla a yidirani ɓesgu ceerno Allah kadi ne yima kala ɗo mbawɗa wonde Allah yoɓeta ɗum kala ko mbarñuɗa ɗo kala ko ligguiɗa ɗo Allah koko yoɓatma Allah ne darma ɗum noon eɗen kirjini hen wuuro ceerno naɓe eko wona wuuro ceerno naɓe so saaha o yonti e nder ko watteɗo ko eɗen jiiɗi goto fof yo woppu haaju mum ara e oɗo haaju e nde wonno sa woppi haaju ma a ari e oɗo haaju hen haaju mo goppuɗa o kadi Allah humtu ɗum ko hen Allah humtata ɗum noon eɗen mbasiyoɓe kamɓe ɓesgu ɗaharatu naɓe eko wona ɗaharatu foof so saaha o yonti yoɓe gara e keewal ɓe gara e peewal ɓe gara e pellital ɓe gara e softede ɓe ganda ɗo koɓe keɓata ɗo ko ala to ɗum wawata heɓede so wona ɗo tan ɗum noon eɗen mbasiyoɓe ɗum eɗen mbasiyo ɗum koye meɗen eɗen mbasiyo ɗum dendagal ɓesguji julɓe foof alhamdulillahi rabbil alamin yimɓe kadi ne nooti hen eɗen paami kadi yimɓeɓe kadi ene jiiɗi moƴƴere
jiɗɗo moƴƴere noon ne arduno ɗum so Allah jaɓi Allah ɗawatamo e moƴƴere nde nde wonno ko Allah jogi ko maccuɓe makko ɓe tan o resani ɗumen kala garnaniɗo heɓa kala garnaniɗo heɓa ɓeɗo jeeyaɓe Allah ne kadi kala ko tampanɗaɓe ma Allah yoɓi ɗum kadi hatta e ma tan ano e ɓesgu maɗa ha to haɗa haaɗi nde wonno barke kañum ko noon alhaali mum wayi hatta tan e maɗa an goto ala kañum koko reɓat tan kadi ha abadal abadi eyyi min beltima no moƴƴi eywa kadi en beltinima dendagal sukaɓeɓe foof eɗen duwnoɓe yo Allah ɓeyduɓe sembe ɓeydaɓe barke ɓeydaɓe cellal ɓeydanaɓe dañal woni arɓe ɗo ɓe noon ha eɓe garani ɗo ha e ɗanniɓeɓe goto foof waɗi hen fodde mum kala mo dañani arde waɗi hen junggo mum kala mo dañani arde waɗi hen junggo mum andi ɗum ɗon foof koye ballal e ɓenna kadi kala bannoɗo hen mbuɗu muɗum eɗen ñaagui yo Allah lomtin baɗɗo hen warñede muɗum yo Allah yoptu ɗum moƴƴere nde moƴƴere arnede ga nde woto Allah ɗaw en ɗum enen foof enen e dendagal ɓe tawɗen ɗo ɓe e jogorɓe ɓe tawde en ɗo ɓe enen foof woto Allah ɗaw en moƴƴere nde heɓetede ɗo nde kadi eɗen jogui jorto moƴƴone kadi so Allah jaaɓi Allah ɗawata en ɗum sinno o muyani rokkude en moƴƴere nde o tonguitta koyɗe meɗen gaare ga henna alhamdulillahi rabbil alamina min beltinima dendagal ɓesgu ɗaharatu min beltinimama en journaliste an hoore maɗa ononne kadi yo Allah sembi noon yo Allah sembi noon ewa yomin ɓoy arde min taw on ɗo hennam alhamdulillah mi salminimama musidɗo salmini dendagal rendogo ɗongo min mbiyatami ko ceerno Sara Ndiaye mbiɗa jeeya to cuuɗi men barkat Souridine ɓuuri ceerno Alhaji Mamadou Seydou radiallahu taala anhu hikka noon waɗimi deuxiéme fois arde ɗo kala nde garmi noon mbaɗa arde e délégation timmuɗo e ummuɗo arde denta pellital cetal ngal Fouta e gardugol ceerno Alassane Ba e dendagal wondiɓe muɗum alhamdulillah noon min jiyani hen fof nimsa ko ɓamtare tan min jii hen kadi min ñaagui Allah tan yo Allah hokken tawiɗo saaha mo wuuri kadi taw hamin gonde doole e kattanɗe e moyen ji hamin gadda yimɓe woɓɓe kadi ne gara ɗo en ɗum tan min ñaagui Allah yo Allah waɗan en ɗum enen e dendagal kala e julɓe golle ɗe machallah so wona moƴƴude e fewde kadi ko hawni hen yimɓeɓe ko leyɗele dendagal leydi ndi miijiɗa e ɗo e Afrique ko taari en ko ene ara ɗo jikkuji ɗi gona gooti yimɓeɓe gona gotum kono alhamdulillah yimɓe fof gonata ɗo e ladde he kañumen mbaldata ñallata mbaldata kirdata ñamdata mbaddata hunde foof kono a nanta hen coow a nanta hen probléme ɗum noon ko duwuji ceernajo o ɗum noon e mbiya yo Allah jurnu baɗɗe makko moƴƴinde battane makko enen de jiyani hen nimsa so wona kay weltare ɗum ɗo kala nde waɗi so tawi tan eɗen ɗo e aduna he eɗen guuri eɗen celli eɗen jogui no garduɗen ala Allah addaɗen ɗo inchallahu rabbi mi timi min juurima min ko Mouhamadoul Habib Kébé wi ceerno Ibrahima Kébé to Dakar e Dakar noon e Madina kono lasliki ko hayre law kono min jibina ko Dakar min mawni noon ko dengoyi Fouta gati ɗo min gonde jinnaɗo o Dakar ewa yettude Allah alhamdulillah min jettana Allah jinnaɗo o nde wonno hande minen foof ɓiɓɓe makko e taniraɓe makko ala foof cerindiɗo foof nan tongi e nder ñawore ceerno kadi minen so goto ari lomtima heddiɓe ɓe kadi sahaji kadi ko noon sifoto nde wonno alhaaliji ɗi henen dokkani no jamanu sifori o saaha kono ko yettude Allah tan ɗum ɗo ko hen min jimina ko hen mawni ko kadi ko hen min ñaagui Allah heddade hamin kawriya e joomum amen inchallahu rabbi ko weltade tan no musidɗo o wini ay ko ñaagade Allah tan de yimɓe gari hitande foof taw ene ɓeyde dinu men ene ɓeyde celle mumen ene ɓeyde bawɗe mumen ene ɓeyde kattanɗe mumen ko leƴƴi ay drapeau ɗi joni adan ko drapeau Sénégal tan e Mauritanie wonno ɗo hennen e drapeau l'islam o kono ɗo joni drapeau Bissau ari drapeau ɗo hennen ari no wiyete Côte d'Ivoire ari Gabon ari ewo machallah ewo Guinée Bissau ari ewo nokkuji kewɗi gari ko heddi ko onen won ɗanniɓe ɓe ganduɗa henen ko ɓiɓɓe leydi ndi ne garanno pellital kadi taaƴi biyeji kadi gummi to woɗɗi gari ko pellital kadi addi ɗumen ko ɗo gonno ne tampanno gari kolliɗo Allah koye mumen Allah nooti ɗumen jeehi ko noon jejjitani eyyi ko yettande en Allah noon eɗen ñaago Allah kadi yo Allah junnan en gurdam ceerno judden hen o wadda hen sembe e cellal e bawɗe o ɓeyda dental ngal kala noon dariɗo wi ene falo sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam oɗo yo Allah falo ɗum mawɗo hen e suka hen goɗɗuɗo e ɓatti kala dariɗo wi ene falo ɗum ɗo henen yo Allah falo ɗum
assalamu aleykum wa rahmatullah ɓuuri arata yo taw haajo o humti humtima amini no yiɗiri ni kadi amini ɓe mbayniɗen ɓeene yo naate hen ɓe mbayniɗen ɓeene yo naate hen ɓe birtiɗen ɓe yo naate ɓe birtiɗen ɓe yo naate hen ɓe tawɗen gaɓe yo naate ɓe tawɗen gaɓe yo naate hen amini wona ɓe tawɗen gaɓe dañani de wona ɓe tawɗen gaɓe dañani dey gonduɗo e ceerno ne dawana ɗum aset ne dawana ɗum alarba on kay ko dañi on ko dañƴo kono noon onon pellital ko ceerno wi yantemon gonga par ce que seydi ba o ceerno yanti noon minne de mi yante on kadi o yante on kanko kono yante on yo Allah humtu haajuji ɗi amini Allah rokkon sagoji mon amini Fatiha salatul fatiha no gonɗen fof jaɓen duwaw اللهم صل على سيدنا محمد إن الله وملائكته يصلون سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وان جارama Usmani kun hasbi mi ari on hamini Usmani kun hasbi mi ari on Usmani kun hasbi mi ari on Inde mande di samina on par gorgo Gami hada hela pol am gol min do Usmani kun hasja kama misal min almudagal e jappi yamirore alla ko gorum e jappi yamirore Usmani kola do almudaguma yoni محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد